jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe darama ayaw Pini TV garte kaɗɗana jomiraɗo subaka hande o gam yettina noon ko sifa e kele gaɗane jandeji leydi Sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi talata nogas e nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kele gadan e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kam musimen janniyankoɓe ɓe garti ko e anniversaire ko yewiti alhaali gargol e jappere omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti noon ɗum ɗon wonno ko ñande nogas e nayi e lewru nde ganduɗa kay kañum woni lewru mars kolliti noon ko duuɓi ɗiɗi woni kay ko gymnastique ganduɗa kañum woni économique ko ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum kam musimen janniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde Walf Quotidien ko waɗum ko jayde arti mo ganduɗa kañum woni Ahmed Khalifa Niass konnguli muɗum ine tawe e jayde nde warti noon e ɗin ɗon duuɓi ɗiɗi ganduɗa kay on ɗon projet mo Pastef waɗi ɗum e dow gardingu leydi ndi holliti kay ɗum noon ko ɗum arnaque di Pastef honno wiiri o wi ko arnaque national di Pastef honno wiiri e kam musimen janniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde Walf Quotidien ƴeewoyen jayde quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon révélation mo ganduɗa kay ko kañum woni nden ɗon gollorde wiyetede financial Timis a waɗi ɗum ɓe kollitino wonde kay ɓe kolliti ko ina tolni wonde kay laamu leydi Sénégal ñamdima walla ni luɓima kopareje toon to caggal leydi to ɗoɓe mbi dette caché de Sonko honno mbi ɗum kam musimen jeyne ko ɓe kollitino wonde ko ina tolni temedde nayyi e nogas e ɗiɗi piccal ganduɗa kay kañum woni 5 milliards taw kopareje meɗen franc CFA ko ɗum kay woni ko laamu leydi Sénégal yeehi luɓoyade toon to ganduɗa kay kañum woni to institution aji ɗiɗi financiére tawateɗi toon to caggal leydi to toon to Abou Dhabi honno wiide kam musimen janniyankoɓe ko ɗum je sababu noon ko ngudi ceerno Alassane Sall kam e Chérif Salif Sy ine tawe e jayde ɗoɓe kolliti oɗo saaha kay kulhuɗi ɗiɓe jogui ko yewiti on ɗon opération honno wiiri e jayde arti e ɗin ɗon duuɓi ɗiɗi ganduɗa kay Diomaye kam e Sonko mbaɗi ɗum e dow gardingu leydi Sénégal ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetede jayde enquête quotidien ko hen ɓe garti ɓe mbitande ko duuɓi ɗiɗi wondude kay e on ɗon mandat goto mo ganduɗa ko mandat kewɗo caɗele honno wiiri kam musimen e janniyankoɓe ɓe gartine kadi e on ɗon rafi mo ganduɗa kay ko biyeteɗo tuberculose mo ganduɗa ine tampini yimɓeɓe ɓe kolliti noon e nder hen nayo kam on ene gondi e rafi o tawa kadi gandaka tigui rigui ene gondi e on ɗon rafi honno wiiri kam musimen e janniyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde enquête quotidien jayde Les Échos kañum arti ko eko yowiti alhaali den ɗon koppareje mbi ko aha kay sa wi mbiyata ko ɗum wodani kono de ko ɗum woni ko woodi ko Sénégal kañum woni ko ñamloyi koppareje taw noon ñamni ɗum ko e suuɗoru honno wiiri kam musimen e janniyankoɓe ɓe gartuɓe mbi ko ene tolni e 650 temedde jeegom e capanɗe joyyi e million taw koppareje euro honno wiiri kam musimen e janniyankoɓe ganduɗa kay e kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde Les Échos ko on saaha jayde ganduɗa kañum woni Vox Populi naati dingueɗal kamɓe noon ɓe garti ko e Diomaye e Sonko ɓe mbi ko ñande nogas e nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ene wonu tan de hitande ujunnaji nogas jeegom o woni tan de omo ganduɗa kañum woni Diomaye Faye heeɓi duuɓi ɗiɗi e gardingu laamu leydi Sénégal ɓe garti noon e on ɗon bilan mo ganduɗa kay kanko hoorejo leydi ndi waɗi ɗum e dow gardingu leydi Sénégal ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Vox Populi kono noon jayde nde arti eɓe ɓe ganduɗa kañum en goni dognoɓe werlaji ɗo e nder leydi ndi ɓe kolliti kay ko guerew balɗe tati moɓe ganni yuɓɓinde ñande capantati e goho ha ñande goho lewru avril ɗum ne ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kañum woni jayde wiyetede jayde Vox Populi jayde Tribune Quotidien kañum arti koye ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa kay wiyama laamu leydi Sénégal ñamlo yima ɗum toon to caggal leydi e on ɗon nden ɗon gollorde wiyetede financial Tims kodita kamɓe musimen janniyankoɓe ɓe garti ɓe mbi ko la dette secret du gouvernement mo leydi Sénégal kamɓe musimen janniyankoɓe noon ɓe garti hen hono no ɓuuri ko yajirde e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde Tribune Quotidien jayde le verdict ko hen arti ɓe mbitande ko supposé dette caché ko ganduɗa kay kañum woni ko ina tolni e temedde joyyi e temedde jeegom e capanɗe joyyi e million taw koppareji euro mo ganduɗa kañum woni ceerno Alassane Sall oɗo saaha kay rima nde hunde famminte laɓɓine ha laaɓa ceer e koye ɓe ganduɗa kañum woni ɓesguji e leydi ndi ɗum ine tawe e
jande le verdict jande l'observateur kanyum joni don kaya haysini woni be gartidi ko yuti al haali e den don nyamande ganda kay do be bi ko leydi Sénégal wadi emprunté wontande nyamdima ko pareje ton to ciagal leydi ummarma e det cassé fatama e ko bete ko det secret kam musimen jani ko be ganda kay kam ngoni jande groupe fitir media de ko hen be garti kon non be diptani mom ganda kany woni Mamatar Gueye mo ganda kay ko woni jaado e den don fedde wetende e jamra do be bi kanko Mamatar Gueye ko do saha kay ene woni o mo woni e jimadi wala ni o mo woni e toddo jofugol o mo ne jofandi mo ene woni tande be ganda kany woni nyaawoje leydi Sénégal ine jofimo kanko mo ganda kany woni Mamatar Gueye hono wiiri kam musimen e jayni yanko be ganda kay kam woni jandi wetende jayde l'observateur jayde las quotidien kanyum arti ko yowiti al haali e den don nyamade be bi ko in autre det cassé hono bi dum kam musimen jayni yanko be ko woni ko be ginniri be gartino on don révélation mo ganda kay ko on don groupe financier teams mo ganda kay ko tawate ton to ciagal leydi habri wonde kay ko ine tolni e temede jeegom e capande joyi million d'euros ko dum kay woni ko leydi Sénégal nyamli ko dum ji sababu non kam musimen jayni yanko be garti hen jayde direct news kanyum arti ko e jillungo horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye anni wadde tonto leydi Espagne be bi wontande ko dossier guldo jaw woni kay ko fattimo a tonto Madrid kanko mawdo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dum ko yuti al haali power ganda kay ko woni ko kandon haala ko ganda kay rewino do dum ine tawe e jande Dakar Times kanyum arti ko yuti al haali den don nyamade be bitande ko enquête fawde e den don nyamade e cassé mo ganda kay ko kanyum woni leydi Sénégal kam e be ganda kanyum woni FMI e on don zone d'ombre hon wi kam musimen jayni ko be ganda kay kam woni e jande wetede jande Dakar Times bandara musibete do weti be ndara ay Pindi TV kasi ala abjir ko mon ko min kamno robinade ko sifa e kele kadan yo kay jande leydi Sénégal adi meden e robido jande wonata ko jango so ko wi gena do en den min bo jokke doftade camera programme Pindi TV ala jarama